babu 6 darsou 2 kamulakhasul fiqh bayanun ko bangingo ribal fadli riba burtudo riba luttutowo wa ribal fadl riba burtudon ma'khudun ko jettado min al fadli imorde e luttam wa wanu ibaratun ko taskande ani ziyadati gay beydugol fi ahadil awdain ender gotel e elemanji din didi ender gotel e iye den didi wa qad nassa shari'a gomdi sharia on labbini ala taharimihi e dow harmugol on do riba kadi fi 6 ashiya'in ender peji jeego hiya koni dum الذهب كان والفضة إكالس والبر إجاب والشعير إنغوري والتمر التمر والملح إلنا فإذا بايع أحد ستيوني قطو يي هذه الأشياء ديدو بيجي بجنسه إفاسم من أنكد ستوي قطو يي دندو دندو bimana si goddo yeyi kange ma kalse masalan harrama harahinu harmi at-tafadulu kala ko burti kom bainahuma hakkunde majji kanji didi dawlan wahidan haystayuni ko kongol gotol si tayuni ko kange si tawi de kange da buri de da hay ko garamu goto konko burti don haray dum don ko harmu dum ko riba لحديث عبادة بن الصامت رضي الله عنه ونند ماكو أودو صحاباجو مرفوعا حديث أنكو بانتا دها هيوتوين لادو وماكي الذهب كان بالذهب كان والفدة بالفدة كالس والبر بالبر غب والشعير بالشعير غوري والتمر بالتمر والملح بالملح mathalan bi mathalin ko yeru nayo hunde buruduma yadan bi yadin jungo rawal imam ahmad wa muslim fadalla al hadith hino tindina ala tahrim e do harmugol bay adh-dhahabi bi dhahabi yeyugol kange bi jami anwa'ihi e dendanangal noneji kange din min madrubin imorde e wadande wa khairihi e ko hinam wan bay il fidda e ga yeygol kalse bil fiddati e kalse bi jami anwa'iha e non e dendanangal noneji kalse din no harmi no hada illa masalan bi matal sonara ko yeru yadan bi yadin jungo e jungo sawa'an bi sawa'in no fotondiriri ko wana non jaka sharia on odo hadise tindini e do harmugol kadi wa ala bai'il burri bil burri yeyugol gabbe wa shayri bil shayri wa tamri bil tamri bi jami anwa'iha e dendanangal noneji mundi wal milhu bil milhi e landan illa mutasawiyatan sonara no fotondiri masalan bi mathalin sifa e sifa sawa'an bi sawa'in yeru e yeru yadan bi yadin jungo e jungo nokku gobe beyditi wono kamin hajul muslimi to wa ha'an bi ha'in e hin haranayo oda jonnu oda nettina wa yuqasu hino ebbe ala hadhihi al-ashya'i sitta e der dido piji jeego ma sharaka kala ko kafidata e majji fil illati ende ella mudum on bi maana kala ko wawata mesidirede dum do kala ko wawata legoyi ebbindirede dum do fayarum harahino harma fihi nder dum don kadi at-tafadulu kala ko burdi kon inda jumhuri ahli al-ilm e jungo jomirabe majorité burbe dudude e jomirabe gande be jumhur ko burbe dudude ahli ilmi jomirabe gande be illa so natam annam no kambe jomirabe gande be ikhtalafu be lutondiri fi tahdidil illa ender ko dum woni keringol ella ko emu wa sahih ko selli konno annal illati wonde ella on finna dain wo kaka kange e ka kalisi woni athamaniya ka cuggu fayuqasu ino qise ebbe alaiha e do mu'um alaihi ma e do majji kanjiridi kullama ja'ala athmanan kala ko wadete ko dum woni cuggu e mudum e kal awraq wano mbudi dinni kadi frangine dollar euro franc CFA annaqdiyatil musta'mila
valeur yankoji gollitirteɗi kal awraqi wano ɗiɗo kaaki alegoy ɗiɗo mbuɗi annaqdiya jawle yankoji almustamala wonaɗi gollitirede fi hadihi azman e nder nguɗo zamanu me en fenɗo fa yahrumu hino harmi fiha e nder muɗum attafadulu kala ko ɓurti kon ida bay'a ba'duha bi ba'din si tawi woni yeeyindirama yoga e mum sabu yoga e mum ma ittihadil jins wondude e wonugol gotum none ko yeeyindira kan bi an takuna nde wonata soadira tan ko yaltuɗum min dawlatin wahidatin e leydi wotiri masalan si tawi woni farangine e farangine ɗum ɗo woni wonugol hunde wotere none ko ɗon ittihadil jins wonugol gotum none on farangine e farangine woni none gotum ɗi woni kadi ɓuluɗi yaltuɗi e leydi wotiri ko ɗum soadarat bi'an takunande bawɗi ɗi lato sadarat ko ɗi yaltuɗi min dawlatin wahidatin e pays goto farangine masalan ko lagine woni koye pays goto jonnon min mi jonnama 5000 fiya jonnan 4500 fi tum wigol ɗiɗa ko kesi ɗiɗa ko kiɗɗi ma fi tum wigol ɗiɗa ko cewɗi ɗiɗa ko ngumi awa haray ɗum ɗon fo bere konko ɓurdi ɗon woni riba si tawi no mbawɗi ɗin ɗi wonali masalan bi masalin haray nono wawno masalan ɗi woni farangine e woni e sefa ma farangine e dollar andi ɗon ɗi wonali masalan bi masalin kono si hunde nde woni masalan bi masalin sifa e sifa on fof ko gotum sawa'an bi sawa'in yeru e yeru haray sellataka ɓurdindine wasahihu ko selli kon anna al illata no ella on fi baqiyati l asnafi sitta e nder noneji jeego hedditiɗi ɗin alburru والشعير والتمر والملح هي الكيل كدوني كو اتته او الوزن ما كو بيسته مع كونها وندو لاتا غول مودون كدي مطعومه حركه كو نيامته كدي فيتعدى هنا يوتا الحكم نياو رنده nde yaha ila ma sharaku faade kala ko be kafidi ko be jillindiri fi tilkal illati e nder odo ella mimma yukalu immorde ko etete aw yusan ma ko pesete wa huwa tawhara dum mimma yut'amu ko jeyaɗum e ko nyamete haray fa yahrumun hino harmi fihi e nder ɗum ɗon kadi riba tafadul riba ɓurdingol qala sheikhul islam ibnu taymiyah rahimahullah wal illatu illa on fi tahrimi riba fi tahrimi e nder harmugo riba al fadl riba ɓoydu ɗon wo alkaylu wo ko etete awil wazni ma ko pesete ma at-ta'ami hara non kadi wondude hara kadi hunde nden ko nyametende kadi wo ko ɗon riba ɓeyditiɗo natata wawa ɗum ɗo riwaya tan ko fillay an ahmad ƴettaɗo imam ahmad fa ala hada awa koye dow ɗum ɗo kullu ma sharaka kala ko kafidi hadihi l ashiya'i sittati e nder ɗiɗo piiji jeego almansusu e waɗaɗi lasli on ɗo awaligoye waɗaɗi eɓɓore nden alayha e hoore muɗum fi taqiqi e nder haqqinqingol hadil illati e nder oɗo ella fihi e nder ɗum ɗon kadi ben yakuna nde ɗum ɗon kadi wona tawalegoy makilan hara ko etete mat'uman ñameteɗum aw mawzunan ma wona ko pesete mat'uman ñameteɗum madama piiji jeego neneji ɗin e ƴi'e ka eɓɓa ɗon ɗin ɗon ɗi woni eteteɗi e peseteɗi ko ñameteɗi kadi goɗɗi ɗin e majji wano masalan gawri ndin e burru on e milho on ɗum ɗon ko ñamete masalan wo awa kadi ko wano non kadi kala ko riba ɓeyditiɗo wawete nadede mum ɗum ɗon kadi ko woni etete ɗum ma ɗum pesete ɗum hara kadi koko ñamete on faami ɓe inne awta haqqaqat ma ɗum tabita fi e nder muɗum illatu thamaniya ella coggumol ngon in kana silatke minan nuqudu ko jeeya ɗum e valeur ji ɗin awaligoy ogirɗi ɗin fa innahu haray ɗum ɗon kadi yadkhuluhu riba haray riba hino wawi natude ɗum ɗon kadi fa inna indafil ande no duñugol no takkidirgol ɗum ɗon ilal illati faade ellon ittihadil jinsi ko sabu ko none on woni ko gotum ka bay'i burrun bi burrin masalan hono yeeyugol gabbe e gabbe harama ma ɗum harrama hino harmi fi e nder ɗum ɗon attafadulu ɓurdindingol foññe e gaala foññe fof gotum maaro e maaro fof gotum watta ajil e nettingol
wigol ko ngeygu halduɗen kono hino foññi an ko an noon foññi ko mako mi jonnima wo on say tawale na ñamande halduɗen ɗum ɗon kadi haray ko jeeya ɗum e riba li qawli sallallahu alaihi wasallam sabu ko nelaɗo may kon addahabu biddahabi والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل كيرو يرو يدا بيد جنغو جنغو وإن تحدت العلة وإن اتحدت العلة ستيوني إلا أن وني غوتم مع اختلاف الجنس وند اللوتو ندير غول نوني أن kalburu bi sha'ir masalan oɗa no jogi ngawri oɗa no jogi gabbe haray ɗon wawata wonude masalan be masalan sawa'in bi sawa'in ko ɗon ko harama on ko hontoni harama haray no harmi fiye nder muɗum atta ajili nettingol ngol hin ngawri mandi annon gabbe maɗe mi jonnima wo jango ɗon haray riba natay kono amma si ngawri ndin ɓuri ɗuɗude gabbe ɗen ma dama na gotum ma gabbe ɗen ɓuri ɗuɗude ngawri ndin ɓa valeur on fotata haray ɗon en laala wajaza haray no dagi fi ɗum ɗon attafadulu ɓurdugol ngol li qawlihi sallallahu alayhi wasallam sabu mako ne laaɗo fa ida ikhtalafat hadhihi al ashya si tawi non lutondiri ɗiɗo peeji haray fa bi'u yeeyindire kayfa shitum none wono faalira ɗon none wono yiɗi ɗon hara tun ko antaraden ko welondiral hakkundeji moɗon ida kana sarti on ko silatike noon yadan biyadin ko jungo e jungo rawahu muslim wa abu dawud wa maana qawluhu maana kongol ne laaɗo kaɓe maki ɗon yadan bi yadin ay haalan magobodan fil majlis tawa ko alhaali tameteɗo ko alhaali jaɓeteɗo goto kala e nder on alhaali ɗon o jaɓi ko duwa hendade kon fil majlis e nder jonde wotere nden qabla iftiraqi ahadima ko adi sendodirgol goɗɗo e maɓɓe anil akhari e oya wa in ikhtalafat al illati wal jins si tawi woni noon luutodiri hunde nden e none on haray ɗon jazal amran haray ɗon fiyakoji ɗin ɗiɗi kala hino dagi attafadulu ɓurdugol ngol haray no dagi watta ajili nettingol ngol no dagi kadhahabi bil birri wal fiddati bi sha'iri masalan kange e gabbe kalise e ngawri thumma lina'lam refti fiyo en andu annahu kuni la juzu dagota ko bay'u yeeyugol makilun ko etate bi jinsi e none muɗum illa kaylan si wona haraka ko etate kadi wa illa mawzunan e wala mawzunan wona ko pesete bi jinsi e none muɗum on kadi yeeyetake illa wasnan si wona ko pesete kadi la yajuzu dagota ko bay'u makilin yeeyugol ko etate be jinsi yeeyda ɗum e sifa mum tigi illa kaylan sonara ɗum ɗon kadi ko etate wala mawzunun sellata ko etate kadi ko ka yeeyirte be jinsi e sifa muɗum on illa wasnan sona ko pesete kadi on faami ka li qawli sallallahu alaihi wasallam adabu bidhabi waznan bi waznin wal fiddatu bil fiddati waznan bi waznin wal burru bil burri kaylan bi kaylin wo ngawri en gabbe wo ɗon ko etande wa sha'ir bi sha'iri ɗon kadi kaylan bi kaylin ɗon kadi ko etande ɗum ko etete ɗum ko etete si ɗum ɗawni ko etete ɗum ɗawni ko pesete koye tawna gotum si woni gotum aray ɗon kadi marsata wali anna ma khawlafa fihi mi'yaruhu shar'iyyu wali anna ma khulifa e wonde kadi e konko luutondira fihi e nder muɗum mi'yaruhu shar'iyyu andugol eɓɓore muɗum shar'inane nde la yatahaqqaqu fihi tawata haqinqinata e nder muɗum attasawi fotodiral ngal fala yajuzu haray dagota ko bay'u makilun yeeyugol ko etete bi jinsi e noni muɗum on jusafan hara hino mooɓa tula nokku ngotum etaka wala bay'u mawzunin wona yeeyugol kadi ko duwa pesede be jinsi yeeya ɗum e noni sifa mu'um jusafan hara hino mooɓa tula pesaka li adamil ilmi sabu ronkugol wasugol andugol bittasawi fotodirgol muɗum ngol wal jahali e majjegol bittasawi fotodirgol muɗum ngol kala ilmi wano etagol kadi anda bittafaduli ɓurdugol muɗum ngol thumma inna sarf a refti ande kadi no devise on ko wiyete kon devise bi mana yiltodirgol mbuɗi janani e mbuɗi janani huwa ɗum kadi huwa koni asarfu bay'u naqdin
ko yeeyugol keeye on binaqdin e keeye keeye e keeye sawa'an hara hino fota e sawa'an ara no fota ittahaddal jins none on woni gotum aw akhtalafa ma ɗum lutondiri wa sawa'an no fota ter kana laatiki an naqdu keeye on min adhabi ko jeeya ɗum e kange ayil fiddati ma ko kalise aw min al awraq ma ɗum ko jeeya ɗum e kaaki kaydiji an naqdiya keeye yankoji ko ɗum woni mbuuɗi al mutaamala wona ɗi gollitirede bihe muɗum fi hada zaman e oɗo zaman fa inna hano ɗum ɗo tuukadu ko ƴettete ɗum koko honsidirte ɗum hukumu dhahabi wal fidda ñawore kange e kalise fi hon ɗum noon listirakihima sabu kafugol kange ɗen e kalise on ma'an nokku gotum fi illati riba ka ella riba wa hiya thamaniya ko ɗum woni coggu ngun fa ida bay'a sitay fa ida buyi'a si yeeyama naqudun keeye bi jinsihi e noni muɗum on masalan kadhabi bidhabi wano kange o fiddatun bi fiddatin ma kalise kalise aw wara ko naqdiyin ma ɗum mbuɗi keeye yankoji bi jinsihi ɗum ɗo yeeyama e noni muɗum on masalan ka dollar bi mislihi wano dollar e sifa mum aw darahima waraqiyatan ma ɗum dirhamu kaaki yankoji saudiyatan mbuɗi saudi ɗin bi mithliha yeeyama e sifa mum haray wajaba hino waɗɗi hina idin on tuma attasawi fotodirgol filmiki daari e nder eɓɓore nden par ce que mbuɗɗi woni gooti watta qabudu e tamugol bi mana goto kala hendo ko duwa hendade kon fil majlis e nder jonde nde wa in bay'a stayi non woni yeeyama naqdun keeye bi naqdin e keeye min gayri jinsi harana noni mum masalan ka darahima saudiya wano dirhamuji saudi ɗin waraqiyatan ɗin ɗon yeeyama e mbuɗi bi dolaratin dolarji amrikiyatin amrikenji masalan misal wa kadabin ma ɗum kange yeeyama bi fiddatin e kalise kange e kalise wonali kange e kange haray ɗon ko landa wajaba ko waɗɗi hina idin on tuma shay'un wahidun ko hunde wotere kon ɗum wonata ɗum wa huwa alhululu ko ɗum woni dagagol naatindirgol muɗum ngol alegoy dagagol gollodal muɗum ngal watta qabudu e tamugol goto kala e maɓɓe fil majlis e jonde nden ɗon madama mbuɗi ɗin wonaɗi leydi wotiri wonaɗi valeur goto wajaza ɗon hino dagi attafadulu ko ɗi ɓurdata kon fil miqdari e nder eɓɓore nde sanɗiɗa wona milɗiɗa ɗum ɗon hara e laala ko so tawi noon ɗi fof ɗi woni dolaratun e dolarat haray ɗon ɗi sellata ka ɓurda ko wano noon kadi so woni darahima saudiya wa kada ko wano ni kadi ida bayya huliyun si tawi woni yeeyama cuɗari min addabi immorde kange masalan cheenwol kange ma ɗum hotanuru kange ma ɗum hurundare kange si tawi ɗum ɗon yeeyama bi darahima fiddatin e dirhamu kalise ma ɗum yeeyama aw bi waraki naqdiyin ma ɗum mbuɗi kaaki keyeyankoji ɗi haray wajaba ko waɗɗi ɗon alhululu ko dagagol gasugol muɗum ngol tun watta qabudu e goto kala e maɓɓe yottamu ko duwa tamude kon hendole goy ɓe jaɓodira fil majlis e nder jonde nden wa kada ko wano noon kadi bay'u huliyin yeeygol cuɗari min alfiddati hara ko kalise yeeya ɗum bi dahabin e kange masalan misal amma ida bayya alhuliyu amma sewni yeeyama cuɗari ndi min adabi immorde kange awil fiddati ma kalise bi huliyin hara kadi koye cuɗari aw naqdin ma ɗum keeyeyankojum min jinsi immorde sifa mum tigi kan baya alhuliyu min addahabi bi dahabin wono on tigi yeytata cuɗari kange mum ndin e fiyendagol kange jaɓu ndu hotanru kange an ɗo jon nalan noon ɗe kange maɗa garamu joyi andi ɗo ni kange e kange wal huliyu ma ɗum yeygol cuɗari min alfiddati immorde kalise yeyta ɗum kadi ɓe fiddatine kalise haray ɗon wajaba ina waɗɗi alamrani fekkuji ɗin ɗiɗi kala atta sawi fotodirgol mum ngol ka waler fil wasini ka pesodi wal hululu e dagagol e muɗum ngol
awale goy wadugol ngeengo ngon gasgol ngeengo ngon watta qabudu e tamugol goto kala e fil majlis e der jonde nde wa khatru riba he musibbe julbe nambara riba azimun ko mawno dum wala yumkinu ne watako at-taharruzu renagol minhu immorde e riba illa bi ma'rifati ahkami siona wondude andugol nyaawoje riba mo andale riba ala no woditora sitay riba wodite ko be ande nambaraji mudum din wa man lam yastati kala mo hebal fere ma'rifatuha andugol ko dum woni o do riba andangol dum bi nafsi hore makko stay kala mo hebal fere jangangol hore makko ha o faama ko ni riba hara Cheik ujo wi wonami Abdoullaye Kalla no wolde mimi fillito toni fa alayha rayna fa iman yas'alande wala to ala ilmi jomirabe gande ben an ha fi ko biete ko riba wala yajuz law daganta ko modo an yuqaddima de adorta ala muamalatin e do golli dangal illa ba'da ta'akkudihi e siona baaw fellutugol makko min khuluwiha sortagol makko potto dada min riba imurde di riba li yaslama bidhalika fiyo o daddir sabu dun don e dinuhu dina fiyo dandir sabu dun fiyo dadir hisa sabu dun don dina dina makko kan wayan juwa o dada min adabillahi imurde lette Allah alladhi den tu'adu bihi kambirana de sabu mudum almarabina faggitotobe riba be wala juzu dago tako taqlidun nas e fima hum alayhi min ghairi basira nyentingol be taqlidun nasi nyentingol be immotun ukko huwa ko ben huude kon fima hum alayhi en fi ender konko kambe yimbe be woni mu yahatu nyemba be mudum jokka dago tako min ghairi basiratin ko alda e taskagol moƴƴa anda eske be ko jokki konko ko hani kana ko hani khususan hara ko hertina dum fi waqti khususan tenteni non fi waqtina hada ender o waqtu men do hande ngu jamanu men do alladhi ngu jamanu gandanda hore ma kasura dudi fi mudum adamul mubalati wasegol wattugol yili wasegol haqqilgol bi naw'iyatil makasibi noneji nona faggitorede no وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم قم إن لا لهم بتي أنه كوني في آخر الزمان كسكتور دي جمان يكثر دو يي استعمال الربا قلتلو بربا بين ومن لم يأكله كلام هبالي كلام نيامالي ربا ناله أهبرايم من غباره إمرده من غباره إمرده دق مكو عليكو إمرده e golleli makko di woni ko fanda yalla hisin en e riba amin wa min al muamalat ar ribawiyya no jeya kadi e noneji riba al muasirati wondadi wuri dadi qalbu dayn ala al mu'sir idha halla wa lam yakun indahu sadada qalba dayn waylutugol nyamande den alal mu'siri e do sattira don ida halla stewni datu ka duwa yobude don timmi walam yakun tawanon ala indahu e jungo makko bi mana omara sadadan ko wawata bitirde zuyida alayhi beydite hande kadi e hore makko addayno nyamane den bikamiyatin wa nasbatin e bikamiyatin e sabu wiiden zuyida ɓeyde no hande kadi alayhi e hoore makko addayno nyamande bukumiyatin bobiɗu ɗum yanko yagal bi mana ko alda e wolugol innami ɓeydira alhaali wa nasbatan e dambande muayyinatan toɗɗinde hasbu ta'khir embere noon wono nettinirante kadi o ɓeydirane kadi no wa hada awadun do huwa ribal jahiliya kun do tikon riba fendo jahili wa wadun do haramun ko haramu dum bi jima'il muslimin ender fottanango dendanagal julbe ben wa qala Allah ta'ala la dal ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa daru tertodon ma baqiya kala ko heddi min riba in kuntum mu'minin fa lam tafalu son huwa dun son jabal tertade riba fa'danu awa hebilane bi harbin hare min Allah wa rasulihi wa in tubtum son tubinu falakum nodanu ru'us amwalikum hettugol ko e jawle mon den la tuzlimuna on tonyata wala tuzlamuna on kadi non on tonyata wa in kana silati kadu usratin ko jomiraado sattende fa naziratun haray ko yo nettinamo ila maysaratin ha faade newende makko den hewta
haray ko ɗo wonɗen